ɓiɗɗi fawi silmaji capan e nayyi ɗo Dakar lesude haalirde RFI fulfulde bisimilla moon e silmaji nogay jokkoji e kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko e ɗi silmaji nogay jokkoji hen joni ɗi en keɓana hen silmaji joyyi heɗade toɓɓe mawɗe tawade on jewtidi e Fatoumata Sisawane e yeftere moon on tottama konngol ko wanno hakkude altinere e alkamisare kengen caggal majjum e jabɓoto Oumara Mamadou Sow kanko mo jangganen ko winda e jeydeji ɗi timminiren wiyata ngo jantoren meɗen mawde hannden to leydi Belgique woni ko paaɗen e ɗeɗo ñalade ƴaɓɓiɗe joni ɗe ɓiɓɓe Guinée joɗɓe Belgique gaɗi hiiro sembinde e andodira e ballodira nanodiral heddo hakkude mabɓe caggal ɗum du ɓe ɓeeɗa wurnude hono tawade ɗum woni fina tawa mabɓe fade ɗe toɓɓe noon bisimilla moon e yeftere coftal ɓalli e yeftere coftal ɓalli Oumar Mamadou Sow a salminama. A salmitama Abdoulaye Dikko lawol gongol en puɗɗiran hono dondu mbiyen athlète ɓe Afrique kolliri ko e mum en hankine to Norvège ko noon tigi Abdoulaye Marie-José Talou o yawta yejjidde lundi makko to Oslo e nde rogere Norvège nde Ligue de Diamant alkumes hanki o debbo iwarinaje o waɗi toon ko weɗɗa sabu o dogi dawal metreji temedere e nder tan majanɗi sappo o woni ɓurɗo yawde e nde e rogere e windere nde wonande hitande hikkunde ɓiɓɓe Afrique kasin andama na keeɓi hono darde e dawal kilométre uji joyyi ha joni ko e ngal on mbiyen gon folotiro ligue de Diamant ina wayno Éthiopie najo on woni Yenif Kevesha e ugandejo biteɗo Jacob Kiplimo ɓeɗo kam teskama hen no fewi adana o dari ɗimmo o kono ɗiɗoɓe fof mbaɗi ko ɓuri tawa e hitande nde moƴƴande ɓe kan to leydi Côte d'Ivoire kan ɗum woni hitande warore nde ñalande joyɓerde nde an kawrte muɗum jokkan janggo ko noon tigui kawre kewɗe ina padani jeeya hen hakkude Centrafrique e Angola leydi Zambie kam e Côte d'Ivoire kaynima kawru Lesotho e leydi Comore Guinée équatoriale kam e Tunisie Afrique du Sud e Maroc Botswana Libye Bénin kam e Sénégal kam ɓene mabɓe kawre e ɗen kawre janggo e fahane kabaru ngoware mbiyanna kabaru ballon won sukaɗo woni ɓi Sénégal tawtiro diɗɗal FC Barcelone o suko jarowo e duuɓi 17 keblaɗo to Jambar ko club wiite noon inde makko ko Michael Faye o waɗanama ɓeto hanki to FC Barcelone goto e équipe uji ɓurɗi lollude e harlidde e windere nde yakare mawɗo wonande hebludemo ɓe kono kadi wonande Sénégal fof o suku Michael Faye kefi fijude coupe du monde e hitande ujune ɗiɗi e 19 tawi o wonno ko équipe Sénégal ɓe duuɓi 17 fayi less Abdoulaye a jarama Oumar hiɗon wawi sengorade internet VPN jokkon heɗade RFI fulfulde e manden kam gam ɗum wawa latade awte VPN e nder Apple Store walla e Play Store iPhone e téléphone mon caggal ɗum jokke heɗade men e dow laayi wowɗin wano ka lowre waji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR ɓaral FF walla ka application Pure Radio walla e dow médiaji rendo ɗo joni keɗoɗen hono toɓɓe mawɗe tawaɗe on jewtidi Fatoumata Sisawane e yeftere moɗon on tottama konngol ko wanno e ley ɗum woni ndeɗo yontere ko wanno hakkude altinere e alkamisare kengen kañoggal ngol on toɓɓe yewtade ka taskaram on tottama konngol en nder nde yontere e altine en yewti ko faati e alhaali dawro en nder Guinée Bissau caggal nde laamu gon hayri woteji sarɗeyankoɓe ɓen Amadou Baraba Dakar Guinée Bissau de londiɓe ko keɓi doole to suudu sarɗeji ko ustad doole laamu ngu no feewi nde tawno hankandi kanko hoorejo leydi ndi o jogota ko konngol e kono noon so tawi kadi kamɓe londiɓe e ɓe jiiɗi ko ɓamtade leydi mabɓe so tawi hoorejo leydi ndi won ko fewji won feere wande ko faati e développement e leydi ndi e poti yaadude makko wona kay kala ko ari kadi ɓe jaarata banggue dawrugol e mbiye koɓe lundi ɓe jaadani hen hay mawɗo jagorɗo koye mabɓe yaltata kono noon so tawi yalte mabɓe ko ina fewje ko faati leydi ndi fof so tawi addama toon ina foti wotede e kamɓe koye mabɓe yooɓe ƴeewa nafoore leydi ndi ko Ndeye Sow Dakar opposition o ko gongude hemo seeɓi députoɓe e si tawi heɓe cohli jama lesdi mumen maɓe jaɓ wonɗo président mumen tan ɓe liggo lesdi mumen nde yaara yeeso nden noon hay seeɓe ceeɓi députoɓe fotani tak tan kala ko wiɓe mbe ala e tawi heɓe jiiɗi jama lesdi he tan eɓe poti kala ko Oumara haali tan ɓe tawto e ɗum hen saabu ko président mo ganduɗa guila jooɗi ha joni ko jaam tan nanate ko neɗɗo ligguiɗo nden noon opposition o foti wat tan ko tawtoyde ɗum kala ko wi ɗumen tan ko fate a lesdi mumen ko yanirtede yeeso ɓe tawto e ɗum ɓe jagguira ɗum ɓe liggo lesdi mumen nde yaara yeeso
ko honno yiruɗon alhaali jande sukaɓe wuruɓe e nder falde Sahel ɓe cuuɗi janginirɗi mum sokigi la duuɓi. Alpha Coulibaly, Côte d'Ivoire. Ko fate affaire rafi ndenago duɗe janginoje Nigeria, Niger, Burkina, Mali fodde duɗe temedde jeenayi wawi uddude hen taw heɓani jangude ko ɓuri hande duuɓi 5 walla 6 walla ha 7 ko retard mawɗo e nawi leyɗele ɗe caggal no feewi nawi kadi sukaɓe ɓe caggal no feewi ɗum noon ko bolaw mawɗo wawi addude e leyɗele men he ɗum noon eɗen mbiya tan leyɗele men ɗe ko fate affaire sécurité woni ko ala e majje rafi ndenago ala e majje kala to rafi ndenago ala jaam ala ɗon kala to jaam ala jangde ala. Nawa Diallo Sow ɗo hepare leyɗe Sahel wayno Burkina Faso e Mali kala to kareli goni ɗen mbiya tan ɗum ɗon fof wona ko hani gande neɗɗo kam si janggani tan waɗi mankira ko heewi neɗɗo il faut jangga pour leydi yaha yeeso il faut hebbina jangguɓe école ɗi ko guddete ko ɗum ala he meɗen nafa ɗum koko tardinta tan yimɓe tardina cukaloñ kon jangguyon konne yahoɓe waɗa ɗiɗo warnduji bonɗi ɗum ko laamuji ɗi ɓe poti ɗum hollu ɓe potani hollude ɗum école ɗi yo laamuji ɗi daro hen ɓe mbaɗa sécurité ɓe mbaɗa polisaɓe l'école tawa ɓen polisaɓe koɓe kippi tan ko école ɗi sécurité darne he laabi he rena école ɗi. E alarba en yewti ko faati e caɗele ɗe hajjunkoɓe fottata e mun e nder leyɗele mon. Yunsa Ndiaye Conakry sattende ko ɓe hajjunkoɓe woni hawrude e muɗum no tiiɗi e haray noon hiɗen andi leyɗe goo haray ɓe mari adadu mo ɓe faala yaw ɓuri happumo ɓe waɗana on ɗum kadi ko sattende feerere sattende ɗimmere nden no tawa e windotoɓe ɓen woɓɓe ɓen hara sella woɓɓe ɓen kadi leeta yahugol windagol acca ha ɓatto sina no yaade windagol hara kaydiji ɗi wata timmude windi tawɓe e woɓɓe maɓɓe no ton ko ƴetta e ɓe ngenari hay si tawi ko ɗo sakkiti arde ɓe fuɗɗoro on ɗon ɓe acca ɗon adiɓe arde ɓen no watti e muɗum kadi laamu ngun tigri tentinandema guine ɗo jama no wulliri laamu ngun fi yawgol ngol hajju ko waɗi noneji no ɓe yarata noon e façon no ɓe wonirta noon e ka ɓe walata ɗon ɓe dankitaka. Kalel Barowo kam caɗele hajjiyankoɓe keɓata ɗe min e jiiɗam e fecco pecce tati ɗeɗo tati ɗe foof noon rondi ɗumen ko agence privé ji ɗi gati en waɗi hen jogotoɓe kota dokke 100 neɗɗo walla ujunere neɗɗo ɓurtuɓe ganday ko men en waɗi hen heɓoɓe kiliyaneɓe tawa keɓani avion taw en waɗi hen heɓoɓe kiliyaneɓe keɓa avion kono avion tarda en wat sahani avion wasa arde ɗe pecci koye asuji privé ji ɗi wona kamɓe foof noon ko en waɗe mabɓe ɗum ɗo addata caɗele yahoɓe hajju. Ko honno ñaawirɗon alhaali accitugol ɓe hooreɓe tato e FNDC caggal nde ɓe soki lebbi 9. Ko Ba Oumar Boubou Nouakchott guppitugol hooreɓe FNDC onto dowlo Guinée ko hunde wande fayida no feewi kono enen en cikkani so tawi ɗum ine wawi addude deejere e nder leydi Guinée sabu addata deejere e nder leydi Guinée koni koɓe ardiɓe hande ɓe mbawa woppidde laamu ngu arta e juuɗe civil en kono so tawi laamu ngu artani e juuɗe civil en enen yiyande men hayso ɓe goppi manam hooreɓe fedde FNDC janggo e jaam kadi maɓe jagguɓe wadde deeñata leydi Guinée ko wadde woteji yilo président mo ganduɗa ko nunduɗo cuɓaɗo taw koye lawol poccingol kono wona kay ɓeɗo koni koɓe arduɓe laamu doole. Amadou Binani Guinée Bissau hooreɓe FNDC Guinée nangande no ɓe nangira noon ko dangande jaggu hino hanno tawata ko kaydi woni ko ɓe naɓana yeɓe arɓe nooto en tant que citoyen ko ɗum watta si démocratie o ñiiɓa e leyɗe ɗen kono noon ɓe jogama ɗi lebbi 9 ɗo fop wano o hoorejo FNDC on foni Kimenge nene makko mayi tawi himo ka kaso o accitaka o tawa wattingol nene makko hande yeɓe accitira no ɓe accitirani fi innama ye haldi fotti waɗe fi ɓurtungu no tabitira hakkude ɓiɓɓe leydi ndin harayno wona yirede noon justice jiɗin surtout helle leydi Guinée ndin ala wadde golle mum ɗen kala ko laamu ngu wiiɓe ko ɗum woni ko ɓe woni e wadde. En ka taskara mon tottama konngol e altine arore. keɗiɗen ɗo hono toɓɓe mawɗe tawade on jewtidi e Fatoumata Sisawane e yeftere moɗon on tottama konngol ko wanno hakkunde altinere nde alkamisare kengen aljumare hande so Allah jaɓi so yamde 13 fawi silmaji 15 mo silminan on e yeftere wonde on tottama konngol nde wonno on dulla immade altinere yottade aljumare ñande foof 13 yamde silmaji 15 RFI ana totta on konngol jottino ko woni miijoji moɗon ko winda e jayndeji ko winda e jeyndeji ɗi Oumar Mamadou Sow a salminama e tattobolde tawan sen belama mbiyen noon Abdoulaye Dicko anni a salmitama a salminama e ko winda e jeyneji ɗi hannden e ndu yaadu hooreɓe e leyɗe Afrique e to Ukraine e to Russie ko nayongol yettiɓe toon e leyya jeɗɗon indanoɓe ɓe ko noon tigui Abdoulaye ko noon alhaali o wori o hoorejo dental leyɗe Afrique hono UA lamɗo Comore on woni Azali Assoumani Sénégal najo Macky Sall
horejo Afrique du Sud Cyril Ramaphosa e horejo Zambie akende Isilema ɓeɗo tawa subakande to kef eɓe e nder ñalande nde eɓe jaha to Saint Petersbourg caggal noon nde ɓe immi to Ukraine jande aujourd'hui de Burkina Faso wi ko nduɗo yaadu ina hawni sabu noon kamɓe wadduɓi lappol ɓe ina e maɓɓi ina nguruni Russie woɓɓe ɓe kayne nguruni Ukraine ɗeɗo koyɗi masalaha walla jokkere en ɗam ɗe gondi fof ko wasde famnade e wi jayde wonde to Burkina Faso nden jayde woni e wakkati seera windi ɓeɗo worɓe gondi tan ko softede yidde ñongtoyde koyɗi sabu ɓe gacci ɗo ɓadiɓe musibbaji mawɗi Sudan nani e fitina piyanɗe ina toɓa jamma e ñalawma ɗo leydi Sahel ɗo hare kuliyankago ina jaali toon ko e ɗiɗo nokkuji kayɓe kanno yaade hade ma yahande jananɓe noon yo taw ɗo maɗo e ko ɓadi makko ina moƴƴi wakkati seera ɓeydi hen ko wiidi koddijo maɓɓe Cukkel News hono leydi RD Congo hakkude mum e Rwanda jam ala ɗon ete ina hanno kadi yahedi koyɗe jam ete kadi ha joni ɓesguji ɗi ma belto toon hen e yideɓe kono noon kadi faadi e ɓesguji Mali Niger kam e ɓesguji ɗi Burkina Faso Abdoulaye Burkina Faso kañum heeɓi gollidiɓe heyɓe sabu tawdede ɓe e walde hakkude Brésil, Russie, Inde, Chine e Afrique du Sud. Ko noon ñande 12 nduɗo lewru hoorejo laamu faddewo Burkina capitaine Ibrahima Traoré heeɓi e mbiyen to Ouagadougou meede teddungal imorade e hoorejo nden walde wiitende BRICS janggo e mum ɓe cifodiri nanodiral e fannuji ɓamtare kewɗi ko wayno Mahdeli uyki karalle kese e ko nandi hen jandi Jeune Afrique wi'en Burkina Faso heeɓi kadi kaɓorde imorade e Russie leydi wondi ɗo Burkina Faso heeɓi kaɓorde ko Turquie ndi Recep Tayyip Erdogan ndi ganduɗa ina wayna tottiɓe kaɓorde tawi ko doronnaji molunaɗi mooli kamɓe e otoweje belendeji kaptotoɗe bomboje tufaɗi ina laaɓi e wi musidɓe men jandiyankoɓe ɓe wondi Ibrahima Traoré yiɗi ko waylude jaɓɓal addana Burkina Faso yeeso wongo ko ɗum woni sababu hucciddemo e gollodiɓe hesɓe ko wayno Russie, Turquie walla ni leydi Iran e toɓɓere wonde sakititonde du to leydi Mali faɓɓi janggo ɗum woni alan ndeno woni nde suɓogoji lamdade hakkille ɓiɓɓe leydi ndi e jo'ingol dosgal kesal leydi ndi hani waɗude ko noon sikki ala e wi e jayndeji ɗi o woote si eyi walla ala fooli so eyi o fooli ma dooli kam e semme hoorejo leydi ndi Assimi Goïta ɓeydo sanne ete ombo jogi e miijo e ɗaminare wondi ma eyi o fool jayde le monde Afrique wi'en so nden eɓɓori laatima lamɗo Mali ma bawal mum tow ete yiddeji mum foof ma laato e nder leydi ndi e wi jayde nde ngal ɗon dosgal kesal so tawi ina wayna ngal laatima kadi caɗele ma ɓuuri hewande ɓesguji ɗi saabu noon toɓɓere ina e nder hen ina haɗa kala ɓiɗɗo leydi Mali e joguiɗo ko wiyete nationalité ji ɗiɗi wawta fodonade le follamu ete ɗum wona weltare ɓiɓɓe leydi Mali wonɓe e leydi janane ɓe way kono jamfo faade ɓen a jarama lawol gandal e needi Ummuba heɗiyankoɓe RFI fulfulde on salminama oɗo taskara mai ñande 16 lewru jeegaɓuru hitande 2023 e yewtay fi andugo ko honno ɗi alhaaliji yowitiɗi eno examen ji ɗi woni e yarude ɗum koye juma yamdi 8 fawɗum silmaji 50 on fo on salminama Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe jewtaɗe kabaruji meɗen hannden 16 ɓordu e hitande ujune ɗiɗi e noga e tati gonno to leydi Mali hande ne woni ñalande saktitonde e campagne suɓɓogoji lamdade so tawi ɓiɓɓe leydi ni jaaɓi na jaaɓali e nugal sere kesal ngal ko tawi ka noon hakkillaji ɓiɓɓe leydi Mali ana certi hen fasanne to Ukraine beete hande ne jottiki hooreɓe nayon leyɗe Afrique jottiki toon e nelaɓe hooreɓe taton woɓɓe ɓeɗo ana kiyefo toɓe jodoto e Volodymyr Zelensky hoorejo leydi Ukraine asewere janggo eɓe doma Saint Petersbourg to leydi Russie toon du toɓe kane joddade e Vladimir Poutine hoorejo nden leydi immaɗigol dawol yo tewtute no kaldal e kawral heɓirte hakkude Ukraine e Russie
jantore men mawde handen to Belgique woni ko taweteɗen e ɗeɗo ñalade ƴaɓɓere joni nde ɓiɓɓe Guinée jooɗiɓe Belgique gaɗi hiro Charbek imade majjum tafon yo wallude jiidal e nanodiral hakkunde ɓiɓɓe Guinée tawaɓe toon kasen wallude hono ɓamtare fina tawa leydi ndi. Salimatou Ba mo RFI fulfulde Liège waɗani en jantore mawde ko gimi ginɗi leydi Guinée e kelle guinenaɓe temeɗɗe dakiɓe Belgique e leyɗe Portugal tawdaɓe e ngal ñallal hertagal fifina tawaji meɗen nanuɗon ɗo wonuɓe saabu ngal ñallal yo waɗu ko nde fedde guinenaɓe inetende Conseil de Guinée de Belgique e fedde sonnaɓe wiyetende Chaska e lamɓe Skarbek. eɗen wondi ɗo e ardiɓe nden moƴoɓere molanade inetede Conseil de Guinée de Belgique. eyyi ko min woni Basamba Diallo haray ko fi andingol naamuji men ɗi ko ɗum min nodditande jama o e nder leydi fof haray ko ɗum hewtinen ɗo hannde minen e laamingu nokkure ka wiyete ɗon Skarbek ko minen hawtiti nodditi jama fof fi ɓangingol holla naamuji leydi men ɗi ko hombo woni en ko honɗum e yiɗuɗen ko honɗum woni fi meɗen enen kadi ɓanginanen ɓe ɗum ɗon ɓe wiya yimɓeɓe fof weltike kadi ɓe tawi teddungal mawnagal lagine teddinama e nder Belgique ko minen hikki ardi ngal teddungal yimɓeɓen iwi ɗo coɓɓiɗi nayyi e nder leydi fof ɓe hewti ɗo ko fiiɓe hoolimen ɓe tanƴinimen e wadde komin halfinaka. min ko Mamadou Alpha Diallo min nete ko min woni président conseil des Guinéens établi au Pays-Bas. donc artiste ɓe gari waɗi ɗo ɗon kadi vidéo ji fi hollugol ko leyɗe jelu woni e nder région la Guinée on c'est à dire Fore e Fouta on e Baskoto on e leydi Mandengel. donc hollumen on vidéo ɗon hollitimen que vraiment haray ko welo haray sakko mabɓe on organisation ɗon o continue tuma o sayinde faala ɗen kadi. hiɗen wondi ɗo e Mody Boubacar Baldi. ayiɗon andi hiɗen wuuri e leydi Belgique ɗo haray culture men on none gurdam men tubakoɓɓe ɓe hewɓe anda ɗum haray ko andingol ɓen ɗon enen kadi ko honnoni noneji men ko honnoni naamuji men ko honno leydi men wayi ko honnoni tarika leydi men e ko honno leydi men wa'uno gila fewdo ko ndi jogano ha no ndi hettori ha ko fewndi ɗo. Mariam Baylo Ba ɗon wawi andinde en onon ko honɗum adduɗon ɗo. hande ko mi addi ɗo la gaddani en leppi la gaddani en puuto la gaddani en paɗe guri la gaddani en cuuray ko urnirta cuuɗi ɗin ko donc fo modi piiji boyi ko iwata ka men culture ji men ɗin coci men ɗin hay décoration ji mi hii ɗo woɓɓe no addi décoration ji wano beɗi ni ko watte kon ka miu jara no foti décoration suudu no foti ha. Marcela de la Pena ko sonnajo ardiɗo nde fedde wiyetende Chaska o holli ko duuɓi ɗiɗi himo wallude ɓe sonnaɓe. ko gimol o yimowo molanaɗo inneteɗon Falli Kuyate woni ko hombi ñallal ngal. Salimatou Ba Liège RFI. a jarama Salimatou Ba e waɗande ndeɗo jantore e ngal kawrital ɓiɓɓe Guinée toon to Charbek anni ko timinirta no wiyata ngo hannden. jatingol jimol lobbo dikko e dikko fisa be Burkina Faso fawino e ndedo jantore mawde be mbi ko kulda na ko wimbo ma fof kolla Allah aywa ana yiwde Saliou Diawja
golle ɗe peewi kanko Saliou Diaw heɗo non oto banggue ene ɗo sinima cabantati e kabaruji goɗɗi